إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا تقل يتدى الله جلد نلادم صلى الله عليه وآله وسلم القائل النبي بيدو ما تركت شيئا يقربكم الى الله الا وامرتكم به او دو النبي بو غاندودا او وي وندي او اتياني هاي هوله كو بادينتا جولدو الله سو ونا او يامرينا دوم صحابابه او فنيني روتي او وي وعياكم ومحدثات الامور فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله ان شاء الله كو درسو جيمن دي فودودن ان شاء الله او دو وانت درسو ديمو دي مبادن مقابله ادن دي غينري كشف افتراءات ادن دي غينري كشف افتراءات المؤسس طريقه تجانيه وادعائه بما لم يدعيه احد من سلف الامه ان شاء الله تاكو نصيحه الى صاعر الامه الاسلاميه وتحذيرا عن هذه الطريقه المنحرفه حند درس من او ان شاء الله بل درس جمن دي جويتو كوكو يويتي صلاه الفاتح تن حند ان شاء الله حندك صلاه الفاتحه تن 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 وانت درس من يا درس غدو وني اودو صلاه الفاتحه لما اغلق ان تيران ناند بوري ماكو ان تيران ناند بوري ماكو ادي فوف انن كو كالتن الاول غول كوكو tim den e defte mabbe ko kali en kalata wadobe ojoji tan ko kalata ton den ton bure den nanoton wona den enen kalten ko de defte de bindi ko defte de bindi tan inshallah jidden hal te pamen eden nana darsuji di ina nulde e dente de tijani yanke hedo ko gede didi o fonno wadde o girlo dum ko halado ina wodi ina selli kadi be dum jabi ina jogi dalil be gadda wa illa be jalta be biya ala dum ko ko fepinda kalowo o ina hala ko no wodane deftede didi fof min minanaani ko be jaabi hen haqiqa sondo fof wodane be fonno wiide wodane so ina wodi be girlo kadi dejjude be de non tindini deke ina wodi kadi e be dum jabi deke ko kalten e darsuji men dido ko e be nana be jaabaaki tindini e dum wodi e be dum gomi kadi e be dum jabi ay e be dum jabi kon o do salatu ko adi fof o andano ka zamanu ne laade me sallallahu alayhi wa sallam wa salatu annabi meeda mo jangin sahabaabe de gande salatu mo annabi jangin no sahabaabe o ari tiagal annabi te kadi ma en kal fof no ardi wiya kadi ombo jogi dedo bure de jogorden hal ina sayahi woni jawahir al maani wanande aliyu harazim e juzu premiero jawahir al maani sayeto ifadatul ahmadiyya sheikh tijan jom ifada o wi sheikh tijan wi amarani صلى الله عليه وسلم بجمع كتاب جواهر المعاني
wa qala li kitabi huwa wa ana allaftuhu. Ey yawdum baada ma kuntu amartu bi tamziqihi wa musqihi ahmati jan o wi jom ifada o wi de eni morohbo chapande jeegom e jewi ifadatul ahmadiyya o wi wonde annabi yamiridum yo o rendi jawahir al maani sheikh tijan wi ko annabi tigi yamiridum yo o rendi jawahir al maani Allahu akbar a tawde non joni ala ha jottinen taw o wi yo o wi ko annabi yamiridum yo o rendi jawahir al maani wa qala li o wi annabi wi kam min ahmati jan kitabi huwa dum ko deftere am min o do annabi min ko deftere am wa ana allaftu ko min tigi walli fiinde hey deftere de annabi yamiri yo walli fe musibbe am julbe ye deftere annabi ye ha yamiri yo o cernaajo walli fo de windande ye te de deftere jiyaka e defte burdo sellude e cellude jiyaka julbe aduna allah fo lamdo be hol deftere bulde sellude mataw to bangi biyoje to bangi hadiseje asare ko nandi en ko sahihul bukhari muslim o do sahihul bukhari muslim e hore makko mata walli fibe be e muwaqqa malik hay goto e bedo meeda wiide kanko ko annabi yamiridum yo rendi deftere mudum ahmati jan ari wi kanko ko annabi yamiridum yo o rendi jawahiral maani ko dum taki he bindidi mido hen wadi waddi aahi ma lam yad'ihi ahadun min salafil umma yayi nodditaade bo mojjube adibe be hay goto ko meeda nodditaade so tawi ko be kalata ibnu taymiya wala ibnu tayma yayi on wadi bida burdo bonde fo ko wadde bo ko feccude bo tawhid feccetati no way fo kay sa namnima dum o jogi tuugorgal hadi ay alqur'an wala hadis o meeda wiide ko annabi yamiri kam annabi hadi kam annabi totti kam o do non kedo de dido halaj o wi ko annabi yamiri dum ciagal o wi ciagal mi yamiri yonde seeke ciagal mi yamiri deftere de yonde seeke ciagal mo annabi feñani kam wi kam rendi jawahiral maani annabi kadi wi ko den woni deftere mum ye annabi subo deftere de ganduda amet ananta ni jange ananta gando dallinorido de deftere bal accu kambe ko e mabbe ananta be jangina de e dentede he dude halaka ananta ledo deftere annabi wi ko de won deftere makko kanko hodo deftere allah de woni hodo deftere allah de woni annabi woppat alqur'ana woppa defte sunna yaha subo yo deftere ahmati jan wi ko de won deftere mum ala kulli halin wa zalika sababu layyibayyinhu lana jom deftere de muallifo o wi ha sababu bo o yamirano yo sek deftere de non ahmati jan feññina nani be sababu ni tan ko be nani andi ala lamdi ko yo agom tan ko haali fof njaba no gandirden ton ni ko taki non eden se en kali mbalden hen munaqasha sabu ko kanko wi idha sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar'i jon non andi ko taki halaka juuti ton ko halak bure de jidden hal afir salatul fati tawde ko to jawahiral maani woni ko hala kalan mi en taw hol ko defte mabbe de bi jawahiral maani rendinira dum takere yaade haton kono sa yihi to jawahiral maani juzu gadido numero 94 ahmati jan ina wiya ton so tawi ko bural salatul fatiha lima ughliq e aliyul harazim biyammi afwan aliyul harazim wi so tawi ko salatul fatiha lima ughliq o wi onani ahmati jan ina wiya mi suklinirannoma e ga zikuru salatul fatiha lima ughliq salatul fatihi lima ughliq saha ndutti mi hajju mi do immi hajju mi do yettil mi san
sabu o wi ko jimi bure salatul fatiha hol bure wonde lawol gotol wa huwa annal marratal wahidata bi sitta mi'ati alfin salati wonde lawol gotol yabbere wotere salatul fatiha ada heba baraji julduɗo e annabi e salatu goddo mo wana salatul fatihi lima ghuliqa adam bo burna fodde bi 600 alfin temedde jeegom ujunere temedde jeegom ujunere ay dido baraji jangude salatul fatiha hebi dido gomi dido dum selli a hebi bural gal annabi e sahabaabe kebani ay annabi kay ma en gar hen annabi kadi to wiita wonde to ma en gar hol ton to kashfu shubuhat ma en gar ton inshallah hol ko taki annabi janginaano salatul fatih sahabaabe be joni o wi kom no ardi to wirdatil jiyub deftere wiiteni jom den don deftere o wi wonde Muhammad al-Bakriya as-Siddiqiya gonnodo Misra wonno ko qudbu ko miita qudbuji mabbe di wonde kala jangudo salatul fatih lima ghuliqa onato yani jango aljanna yo o nonanta hulbi hala hulbi ni kasa yo poñ Allah da ey yo poñ Allah tan andi ko kanko o do Muhammad al-Bakri ko e makko be mbi salatul fatiha telli may ngar hen fof inshallah to wiita salatul fatiha laysa min ta'alifil makhluqin hatta to kashul hijab edum ton salatul fatiha wana ko wallifa e der don non nana hande be biya sol jiya ka e defta tijani an koje de salatul fatiha wallifaka jango nana e be biya wonde salatul fatiha ina wodno gila e zamanu ali ibn abi talib gila ta shakhti jibinaka binani tijani an ke ina hala dum do kono ma en gar kadi hol salatu bo ali ibn abi talib juliranno annabi haydum ne ko dum asar munqada la yustadallu عند المحدثين علماء المصطلح والحديث لا يستدل حديث منقطع كلا اي كاي حديث جدي تشلان جيا ايوا كانكو اوي كانكو احمد جان كونتين ميتام ميدو جولير اي النبي صلاه الفاتح اي ميدو جولير صلاه الفاتح mido jangto salatul fatiha ha ngiwmi tilmisan yami bani samhun de jottimi ton non jimi falamma raaitu as-salata allati fiha al-marratul wahida bi 70 alfa khatmatin min dilalatil khairati taraktu al-fatiha lima ughliqa washtaghaltu biha ay o wi gila de o yotti Abu Samhun njimi ton deftere wotere woni dala'il al-khairat ede wiyaton wonde lawol gotol ede addi salatu goto bo wona salatul fatiha salatu goddo nanton on lawol makko gotol ina tolnondira e baraji jippindo al-qur'ana be 70 alfa khatmin jangudo al-qur'ana ujunnaaje jeedidi janga alqur'ana fodde labe ujunnaaje jeedidi fodde labe ujunnaaje jeedidi hmm kanko o janga o do salatu lawol gotol hmm poton baraji on saha non kanko ahmadi jan o wi taraktul fatiha lima ughliq washtaghaltu biha ay ko membotonodo tan o wi den o woppi salatul fatiha woppi salatul fatiha o ru en nani en jii wonde ko haal
o wi o woppuna salatul fatiha o ari odo salatu bo yito dala'ilil khairati sabu ko yi de do mojjere di do baraji aywa o wi ha summa amarani birruju'i ila salatil fatiha lima ughliqa kanko sallallahu alaihi wasallam yewe tan summa amarani rafti annabi yamirikam birruju'i ruttade ila salatil fatiha lima ughliqa ay o wi tiagal mu annabi yamiri dum yo urutto salatul fatiha yo urutto to salatul fatiha yo urutto ton annabi yamiri dum nani o do non bimi annabi yamiri kam annabi hadi kam dum do holno wite o do hadde do hadiseji ahmad tijande no de bite dum en lamdi walu tijari yankobe hala annabi ko hadis bimi de do de ahmad tijan habarata de mubasharatan مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ماذا نسميه كيف نسميه كاي هولن غينيرتل دي هولن كودي منقضي كودي موصول ولا كودي مرسل ولا كودي هولدم ولا كو منقضي ولا كو مودل ولا كو آلي ولا كو هولن ولا كو نازل هولن غينيرتل دي دو حديثيجي دي هولن غينيرتل دي هولن على كل حال o wi dal annabi yamiri dum yo urutto to e salatul fatiha lima ughliq o wi non kanko ahmad tijan falamma amarani birruju'i ilayha sa'altuhu sallallahu alayhi wa sallam namni bi annabi an fadliha e ga bural salatul fatiha ga holto tolni yani bural salatul fatiha holto tolni eden don daro seda ya cheikh tijan do ko mbiye do cheikh tijan ko jo o lamdoto annabi buru salatul fatiha hakkunde mon he alla o jangano hadiseji tindinde wonde bural julde annabi pamendo so tawi kanko jangino hadiseji bural juldo e annabi kala juldo e am lawol gotol alla jula e ma labi sappo dum ko dalle norton hande ahmati jangano dum den so tawi o jangino dum holko lamdanto annabi ga holko woni bural julde he maada walla ala julde de annabi janginno tonde juldo e am lawol gotol alla jula mum labi sappo ina serte salatul fatiha de dum tagi tawde famde cheikh tidiane salatul fatiha ina serte salatu bo annabi to haale hadise dum tagi o lamdi dum ga jonnon o do salatul fatiha hol baraji makko do tolni deke ahmad tidiane on sa taw anda julde annabi holto baraji mum tolni tawanda te biidon o reene qur'aana duubi jeedidi jangi fannuuji di fo afta wa darrasa wananga kama nasahu kutubukum ala kulli hal aywa o wi namni mi annabi an fadliha fa akhbarani kedo donko mojji awwalan bi annal marrata al wahidata minha ta'dilu min al qur'an sittata marratin o wi premier annabi widum lawol gotol pet julde annabi ta ko salatul fatiha lima ughliqa lawol gotol sa jangi dum ada tolnondira e baraji jangudo qur'ana labi jeegom do woni premier taw labi jeegom janga lawol gotol salatul fatiha gotol pet mimmi janga alqur'anil karimi labi jeegom poten baraji o wi ko ni annabi wi dum ha musibbe julbe mbi non hadiso woni mursal tan taw kalande taabi yanke gurdudo e sahaba kono wurdane annabi so wi tan annabi wi hadiso wiyama ko munqadi ko mursal hay sonde non yogay wi ko albani wobbe wona dum taw woni mursal kono do hewbe ko wayno bay quni on to nasiko dum woni mursal wal mursalun min sahabiyun sagat wagul gharibun marabara fagat ay joni on dan hadis hewbe bi o dallinortake saka neddo mo ganduda o badaaki gardo duubi ujunere e temedere chapande joyi on ko wiya annabi kongol makko jagge kongol tabi yanke to andube bi ala hay gol hati hujjinore ko haaliko o do no biyo alla annabi wi kam an direct kongol mo wade Allahu akbar wadde bo jaggane maggol tan jaggane diine nani do woni premier taw o wi annabi yamiri dum ido kongudi ada andi
hatta yalijal jamalu fi sammin khiyat anantadi hebe mbi ton wahabi yankobe ameta dum nande ton kala ko khadaw mo jidon he mabbe ko khadawul ijtihadiyya dum nan yajuzu dum ko jaiz hodum o wadi ijtihad mana o ulnima gandal he alqur'ana e sunna imma o hawra e sawab imma o juma so juumi yow mi don ko dum bida misal te dum ko yamira hey man ijtihada wala man ahkam man hakama wala man ijtihada dum hadis mum ari wa asaba wala wa akhta ngaren ga salatul fatiha o wi summa akhbarani thaniyan annal marratal wahidata ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kawn wa min kulli dhikrin wa min kulli du'ain kabirin aw saghirin wa min alquran 6000 marra li annahu min adh-dhikr ko dum do de musibe julbe dum wonte jawahiral maani so wana dum tan yoti jani yanke yaltu yala ko kalmi ko wodani ton yo wi non nani o wi tiagal mum annabi yamirikam la annabi habrikam wi kam lawol gotol pet janga salatul fatiha arandi politique fenande wonde donde sondo ay ina hawni ay selari may ngaroy ton to ifadatul ahmadiyya de wada man muluji kewdi premier be mulinde penale de tay peñi ha burti cerno tayde peñi ha burti be badi français be muli goddum mi sikko ha hede labe tati ene mule be ngusta penale de be ngusta parce que woda ko feñi ha labe tos ey jonon dum do ko feñi ha woni bobal hungi ga dow holdum lawol gotol ay hodo parno mi halde sa sondo fo edu wonno joyre seeda be biya julde annabi sondo alana politique kono wonnoni kambe ko salatul fatiha be jaari yow ko on be nyappani dum do on be kalanta de do buri de ganda ko dum fenande ko burdo hen samorde be biya julde annabi tan mudlaqis salati wala mudlaqus salati wellet julde tan kala ko no bawda julirde annabi e kala no julirda e annabi e kala julde ne julirda e annabi ada danya de do bure e yo cew o hewirta non ni fenale de sudoto no seeda kono ala salatu bo gaddumi o bo jaarumi o on don ko on jogi dido baraji ha so be bi kadi ko salatuji di fo poti hoko andinta en wona gonga golle de halaka e gollal gal yaadani sabu en jiani salatu bo wona fatili ma ukhulga ina wadire wazifa en jiani goddo dal annabi habri dum lawol dimmol wande salatul fatiha lawol gotol ina fotodira kala tasbihu waqafil kawn yew kala neddo juldo he windere aduna allah e meddo wiide subhanallah baddo tasbiha hi janga do lawol gotol salatul fatiha pota he mudum baraji gila aduna o sosi hado jaarata dado wa kullu zikrin e kala kad zikru aduna allah o kala mennodo jangtaade inde allah kala mennodo jangtaade inde allah kawno balse mbadi kawno han beyi bali nayi pucci ledde pop hay ledde de mbada tasbiya ko kawno o fof kala tan ko meedi jangtaade inde allah njodo daado joni janga salat o wi wande wa min kulli zikri kala zikru bawdo wadede aduna allah janga lawol gotol pota he mudu ey pota he mabbe baraji joni windere nde kawnu o pop zikru mabbe hol moftudo dum koy juude hobe ngoni est ce que kanko ahmadou diane o bo andi kawnu o fof salatu mabbe do tolni bele ko dum million welle ko milliardoji didi wala ko milliardoji sappo ha wona sa jangi salatul fatiha tan ina tolnodira e baraji mudum walla ko wi ko annabi wi dum non mato kakkinde fo hande andi wonde dum don ko khuzabilatun aywa wa min kulli du'a'in kabirin aw saghirin heddi lawol gotol salatul fatiha bura den dangal meddo nyaagaade allah baddo du'a den dangal meddo wiide rabbana atina fid dunya hasana woni ko du'a
ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان كدوم دعاء اللهم اغفر لي وارحمني دوني دعاء دندغال ميدو وادد ميدو وادد دعاء ادونا الله بوتو بوتو ياي تا انكو لاول غوتول جانغودا دعاء اونو فوتي كو ماودو ولا كو توكوسو هوكو ريوني هين ومن القران 6000 مره potondira e jangudo alqur'ana fodde laabi ujunnaaje jeegom sabu hodum o wili annahu min azikri sabu alqur'ana ko e zikru jeya yey tawde alqur'ana ko e zikru jeya te non tawde o wi gaabe min kulli zikrin do wa min kulli zikrin dum o dallinori mata o wi aw alqur'ana naati yel sabu kanyum ne ko e zikru jeya jangudo alqur'ana laabi ujunnaaje jeegom janga alqur'ana laabi ujunnaaje jeegom no foti baraji gondon so tawi ada wawi calculde ganda janguudo qur'ana laabi ujunnaaje gon baraji di dañata di so tawi tanada wawi calculde ganda sabu alif fof ko baraji sappo alif fof ko baraji sappo sawi alif lam mim baraji chapantati nando joni tawi awawi jangude alqur'an e calculde alqur'ana o fof baraje mum ganda jangudo ujunnaaje gom baraje mudum ganda dum den julirdo salatul fatiha e annabi a andar baraje mudo tolnoto jonnon be biya allawi annabi wi kay juldo e annabi lawol gotol alla jula e ma labi sappo eske ada andi baraje mudo tolnoto eske ada andi baraji so alla juli man hoto baraji di tolnoto eske ada dum andi jon non holko holko o tongiri do ko ganda ina wayi andade sabu ujunnaaje jeegom lawol ina wawi andade jon non ko fodde din baraji kebata to salatul fatiha ndekete o tongi ton dum kadi na wawi andade te non be bi ga ko alla julta e mako andota ko ay dido halaji no baadi ala kulli halin charno dum do woni salatul fatiha ma en garoy wanda salatul fatiha wana ko winda wallifaka ko adinde dum e kado hala taw sey lari Allah subhanahu wa ta'ala inawiya wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum adhabun min qabli an ya'tiyakum adhab baghatatan ay wa antum la tashurun ay allawi subhanahu wa ta'ala wattabi'u ma wattabi'u jiyo jafran wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum ngabode chukke ko buri modjude ko jippina e modon hoko hoko jippina men alquran allawi yow allawi alquran buri modjude an so tawi lawol gotol salatul fatiha tolnodiri e jangudo alqur'ana ujunnaaje jeegom hakkunde ma e Allah salatul fatiha laabi mum sappo dum kay buri qur'ana fu dubul burata den te Allah wi ngabbode dum ko buri moddude ko cippina e modol woni alqur'ana ala kulli hal woni alqur'an ne laade men sallallahu alaihi wasallam o wi inna fadala كلام الله على صائر الكلام كفضل الله على خلق بورال حال الله حال الله نو بوري دندغال حالاجي وببه انا واينو الله نو بوردي تاغوري ماكو دي ني اي مصيبه جول به جون نون صلاه الفاتحه ما تاو هاي غوتو وياني كودوم حالا كودوم حالا الله جوم حقيل فف هاي كامبي به غاندي ونا دوم حالا الله heddi ko biita karfeje de awawade ittude alquran dindon halaji karfeje de awade itto arab kay sa hali arab hana wadu ne ko wa ittude hambo wa ittude kaldo arab karfeje muto alquran ko quranan arabiyan quranan arabiyan dum ko hala wiye da wawa ittude karfeje de nanto alquran arab tan kala arambo kalda karfeje mum nanto alquran wana aywa ay kala mi tafda do khidab khidab kalande tafda do bu wadi so tawi en lari kado hala sondo fof ka sellino kado hala o do gandi kado hala
takdiran soka selli ada andi kala tijani yanke nyande fof masalan tawa ina janga sa hoddiri ina janga salatul fatiha nyaloma fof labi temedere e chapande joyi temedere e chapande joyi joni sa yari e kongol mabbe he aajaare o do muassis ada andi dum holto tolno joni jangudo salatul fatiha fodde labi ujun naaje labi temedere chapande joyi nyaloma goto odon gandi on hombo tolno dirta baraji to bangi jangin alqur'ana o tolno dirta baraji ko jangudo alqur'ana fodde ujun naaje chapande jeegom e jeenay chapande jeenay o tolno dirta salari o tolno dirta ko jangudo alqur'ana fodde labi ujun naaje chapande jeenay hombo wawi dum hombo wawi dum nyaloma goto hombo wawi jangude nyaloma goto alqur'ana labi ujun naaje chapande jeenay kon salari tijani yanke nyande fof ina heba baraji tolnido e jangudo dum alqur'ana to hombo wawi dum jangu alqur'ana alqur'ana hay goto hattana dum timminde haqiqata ko jangin celludo so wana hede balde tati no annabi nafsirini kon ada andi ala fo majjere tolno dirnde hende do majjere o do mo ganda mo tabintinana hore mudum baraji e jobdi burdi hewde den dangal annababe ko kebata e nulabe den dangal maccube Allah tawa ko gol do lawol ala kulli hali yewe dum tan so en gimmi ma don eden gandi salatul fatih lima ghuliq za'amu mabbe harande kanyum telli ko muhammadul bakri muhammadul bakri ko hen o wi salatul fatih be mi ko hen telli wana ko wallifa wana ko wallifa ko on ala kulli halin fepindi dum kanko kadi selari hen sahaji anana be mbiya wonde salatul fatiha ina wonno gila e zamanu ali ibn abi talib en kalino nani bide dum ko sanadu mo ganda ko munqad sellata den askintinde on don salatu e annabi hono wite e ali ibn abi talib ay sabu te kadi on don salatu on bo serti o do salatul fatiha idi certi ko joga hen tan woni hen idi certi wana goto on do wana goto mina serti o do aywa anje junnade tan inshallah arde ha ton to yaade ina addana en on kono poten famde tan edi certi wona gotum te kadi dum sellani kambe aajaare mabbe wonde on ali ibn abi talib ina bo juliranno enelaado kombo be mbita ba sala njofoden bodo do wita allahumma dahiyal madhuwati wa bari al masmukati wa jabbar al qulub ala fitratiha shaqiha wa sa'idiha eje ala sharai fa salawatika wa nawamiha barakati wa ra'afa tahannutika ala muhammadin abdika wa rasulika al fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa ay ko dum tan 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 ari salatu bobe gitti bobe mbita ali ibn abi talib dum do tan tan ari do al fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa wal mu'lin al-haqq bil-haqq ay heddi ko pop ko o kalima tantan do be nangiti hen wobbe kono so neddo nangiti ma do wonde salatul fatiha ina jogi dalil o do ali ibn abi talib ina dum juliranno so do woni dalil dum fenna defte mabbe kewde de eden do en ma en jaato kashu shubuhat
ebe dum ton nafsi eden jokka ha joni inshallah so en jeyito ya gutatul farida do wita faslun fi fadli al yaqutatil farida andi ko salatul fatiha woni yaqutatul farida indahum joni en nanabe biya sigaji di fo poti salatu ko salatu tan ko julde annabi pop ada heba baraji di annabi kala juldo yam lawol gotol alla jula e malabe sappo dum ko kala julde wawnde wonde kono wana dum woni fimde mabbe dum ko zahir saggal be diwama ha be battiton buppo yaade ey kono kay yaquta nani yaquta wi wa fadli faridatin ala kulli sighatin ka tayril qada laylan ala dabbin namlatin fama siyahun min as-salati ala an-nabi tugaribuha fi wuslatin wa masubati kanko jom yaquta wi salatul fatiha lima ughliq ural mudum eden dangal sihaji bawdi wonde so wiyama den dangal sihaji siha bo annabi janginno sahababe nati hen woni den dangal salatu da den dangal salatu bawdo wonde salatul fatiha burduma kono purto diwo wa jamma dadirta korondollu rubongu ni rubongu e leydi ni burdata ma hewde baraji joni annabi ma e garton to ifayato kashul hijab be bi annabi anduno bure dede o wiyaayo o sut hato halan sahabaabe kono mi andama hejjo dum fof nani dal ko dum do o wi ay fama sighatun ala faw sigha min as-salati e julde ala annabi annabi to qaribuha mu ina badulira e salatul fatiha to bangi yawde yottade Allah e hewde baraji yayi yawde yottade to Allah e hewde baraji jonnon leke salatu bu annabi jenginno yow salatu goddo feño yahi beedo sufiyan kobe taw o buri hewde baraji buri yawde ko yottinta Allah hakille juldo kisdo idum jaba ay o wi fa ma hudda fadluha bural salatul fatiha dottaga isa kay hakille ey ngaren do hade halaka jud ha do wita wonde salatul fatiha ina jogi bural wa minha bi kulli marratin 600 min alfi salatil malaikil insi jinnati fa masalan o woppi wawla atfi o itti wawla atfi o ina jeya bura salatul fatiha sa jangi salatul fatiha lawol gotol fotondira e baraji jangu juldo e juldo ko julie annabi fodde 600 min alfin temedde jeegom julde yimbe e jinneji ta holto dum tuggi o wi ko min awwali khalqihim ila waqti zikriha ay gila to premier tagore nde taga ko be menno to julde annabi fof ha yotto do janguda do ko dum woni ko burduda julno do e annabi pap ey aywa te ko salatul fatiha wa nasjide ha o wi wonde salatul fatiha ina sowandira wa minha du'afun zikri kullul awamil bi sittati alafin lawol gotol salatul fatiha ada heba chowande laabi ujunnaaje jeegom windere nde pop ko nde wadi tasbiha njaafane da kadi bakkar ma ha laaba o wi salatul fatiha fala tatrukanna shazatan min zunubina accata hay bakkat celdo hay bakkatel gotel accata sa jangi dum bakkatuji ma momtete ha laaba ehay bakkatuji momte ha laaba ala kulli halin nan don tan te jiida e ko nanete non ko fepinte yimbe ina kala dum do ko windi ko e kala yen ko windi tan kaltan ha ga wattande ga jom kanko ya buta o wi wonde wa baraji di dal edi kewi sabu salatul fatiha wi wa an sayyidil bakri man anhu unzilat fidaan o wi salatul fatiha telli ko e Muhammadul Bakri no kale no den toni
salatul fata ina ari sotude neddo e jayenge taw ko lawol gotol dum woni fida'un minal jahimi minha bi marratin janga lawol gotol pet salatul fata sotuma e jayenge eske dum do char lawol gotol tan sotima e jayenge fes gasi gal do bural bangal ni annabi meeda dum ha sahaba so en ngari do hende do deftere kashful hijab on wa qala radiyallahu ta'ala annu ma tawajja mutawajjihun ila Allah azza wa jalla bi afadala minha wala a'zam indaha inda Allah minha o wi wonde ahmati jan wi do neddo huccitirani to Allah ko buri salatul fatiha e ko buri mawlude salatul fatiha ayide e joni salatu ibrahimiya be mbiya non ko kala salatu fofoti wala wobbe sambi ko salatul fatiha buri e anana re mabbe wiya ko salatu ibrahimi ya buri mojju kono jom wadde tam wazifa de biiden halaka e lurundiri e golle de en gongdinta halaji mabbe di haaji en ina yaadi e gollal gal ha be batta wadirde wazifa salatu ibrahimi ya ganden aha jom kashful hijab o wili annaha كلام الذات المقدسة ليس من تعاليف المخلوقين يم بوين دوم من كالي درسوج من كيودي كون باي هاند جيتودن كو يويتي اي جاوا صلاتو غادن دوم تان ان شاء الله او ويناني سابو هوكو تاكي كانيوم كو دوم حالا الله سنيكا وناكو واللفا تجوني كوكو تيلي اري ت صحا بوونا انبي كاي bona nulado annabi malaika addanta ma dewal alla jippo e ma addan ma dewal alla ala ni wadi sen laari ko woni mabbe lawol gol pokko ko seki ijma koko seki ijma daga ki juldo gollira dum do fiba dum to bernde mudum ha do wiita wonde salatuji di na ngodi salatul fatiha e saifi edi jona e ga kala zikuru sawawi di saldi janga soklaani bara zikruuji goddidi sabo innal marratal wahida minha fidyatun minan nar ayde lawol gotol sa jangi salatul fatiha sotuma e jeynge wa anna man zakara ha marratan wahida yaghfiru llahu lahu dhunubahu walau kana min umrihi 100000 sana sa jangi lawol gotol salatul fatiha alla yafo den dangal bakatuuji maada haysonda awurino duubi 100000 temedere ujunere ndungu Allah ya fo bakatuji ma pop ha la batata ko lawol goton janguda salatul fati musibbe gal do bural dedo dido halaji tiina winda dum do so winda no ka wiye ko halate tan ko nani winda ey wa innal marratal wahida minha bi 400 ghazwatin kullu ghazwatin bi 4 hijjatin yow lawol goton salatul fatiha tolno dira e baraji temedde nay jaado jihadi tawa jihadi fof kadi na wodi temedde nay hajju wa inna zakiraha yuda thawaba kullu zakirin fil kawni bi adafin mudafa dum kay kalino dum to jangudo salatul fatiha lawol gotol ada heba baraji kawnu o pop e ciowande ciwindirade ayde ala kulli halin dum do de woni he defti tijan yankobe dum do woni hen ha o wi wonde salatul fatiha bural mudum la yahillu li zikruhu dagaaki o wi o haladu ay o mo wi akanko ahmati jan wonde salatul fatiha lima khuliqa andano bural gal alla andinano bural salatul fatiha hay goto so wana sayyidil wujudi alima biha wa umira bi katmiha en boydum hal annabi andina bural gal o yamira yo sud yayi o andinani hay goto fala akhbara biya sayyidil wujud ashabah mashtaghalu bighayriha lima fiya min al asrar allati la yuqasu laha hadd dewde do cemte wanda salatul fatiha annabi kanko goto andinano burede o yamira yo sud sondo fo halani no sahabaabe andi annabi jamfi mabbe yewgal bural gal kalden be sahabaabe hokobe dewiranno Allah hokobe juuliranno jemma e nafila e mbada kala wona yidde mojjere tawande ki annabi na andine do mojjere wemde yaawde webde annabi suudi de ga mabbe tamen
inshallah eden don darna darso en baa gasnude khuzaa bila tuuji gardi heldi te kadi batiri men jippi ma inshallah kon ko dum do woni ko biino den gadden hen ko ina tindina kala jom hakkille kedido dido halaaji diina ede temede di eggani en e defte tijjani yankobe ganden dum do gol do ko pongol rentade no feewi ay ala kulli hali nane non e mbi wonde julde e maana jangude alqur'ana taw ko ha sella haqiqa fotani mankude balde tati parce que de gandi be keewi be biya o haali dum te sahaba be wodanno jemma goto julirdo alqur'ana fof yama kala yo haalo yangol kongol mbi'en dum nam dum eggama e mabbe kono eggama e haduseje annabi hadanno be dum annabi yannabe ala jangu fodde jam labi noga e balde noga walla lewru o yeynon ha o wi den yontere dum o dottananobe ya den ha balde tati kala ko famdi famen dum ton inshallah ya inshallah en darna do lawol gongol kadi inshallah ha joni ma en jokku inshallah ay jawharatul kamal ma en garoy hen fop inshallah